Allah caggal yettude Allah e julde Mawlana Mouhamadou Rasul sallallahu taala alayhi wa sallam badio Aminata ɓurnaɗo e windere goto e ɓuuɗasiyankoɓe bandiraɓe funnague hirnague rewo e worgo debbo e gorko suka e mawɗo bambeteɗo e bambo batteɗo tetti e teɗɗo paɗe mum eɗe e haaji mum jaam ñalle moon jaam hiire moon jaam waale moon min beltima hannde oɗo kikiɗe cuɓaɗo e kikiɗaji ɗi ganduɗa hoore ma ko kikiɗe altine jibinede Mouhamadou Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam arɓe ɗo ɓe ari ɗo ko gawle amen ɓineni amen musidɗo amen sehil amen jankiniɗo aduna bawɗo gawlagu ñantuɗo ɗum ha ala kulli haalin donɗo e kawmumen o wiide Alaji Baboy Seck omo wonde gorko mabo jontado ene wiye Ismaïla Sare omo wonde e karallo labɗo juuɗe biyeteɗo Alaji Mamadou Diaw ko kamɓe de gaari ɗo hannde mbow e laam ngam min kaala e mbaylagu haaldata ma ko ɗaha Thiam caggal nde kalɗa Djiby Sow Dambal Demba kaldata koye ɗaha Hammady Samba Mody Laaɓe mo ganduɗa bamum ganduɗa yummum an Baboy Seck mamin kaala noon mbaylagu wonno kaɗo mbayla sa yaltiɗo bawol ɗo tawata kene winda hen mbow e laam mbawla ka fewja ko 1960 wonno ɗo ko Alhaji Hammady Farba Lam waɗi ɗo ñalande wonno ɗo ko Oumar julde laam waɗi ɗo ñalande jibi julde rewi ɗo Oumar Sow Dembal kala mbaylagu mana Dunguela fof rewi ɗo tuggande ma nden noon ha faade joni ɓen mawɓe ɓe jeehi kono hande o saaha e ngoɗo weeyo ɗiɗo ñalawmaji wonɗo ko Djiby Sow Dembal kañum Allah joƴini ɗo jonde moƴƴere noon jonde kadi jokkere en ɗam ene fije ene jaale ene ñaame ene haare ene nunɗa woni nunɗade ko kala garɗo ɗo artat ɗo nde wonno ko nunɗal woni ɗo wonno Haalpulaar goto wi so tawi neɗɗo resdama hunde ñaami wala wiyama kolingel ƴakki awdi way kono commerçant ñamɗo hoore kalis mum ni Mamadou Diaw o dañata bénéfice ko wonno ɗo ko nanɗo ha joni ko tafeteno ko nanɗo tafe ha joni no wayno ni nanɗo waya ha joni ɗum alhamdulillah rabbil alamin Allah emin duwowi Allah joni ɗum wasa bonde law aduna ko meeɗi yettete ko neɗɗi bawɗo fof yo wat nde wonno so ɓoyteɗe ko natta temedere milliard banggue temedere million e wakande ma temedere naggue e mbawlo e mbeewa e gartugol ɗacca ha jamma o jangga mbiyata tan waɗama convocation police ɓe andata hen jawdi leniri e daridi nani ñande Allah waɗema convocation Mamadou Diaw garta kada ɓa Allah haalta e dariɗo ɗum noon Alaji Baboy ko haalte ko ne heewi kono yimɓe ɗo so dendi bunnayi pecci kaaɓi on mbiɗa butete joni noon mbaɗeten ko min totto on kalnon min holno mbayla wano hanki beele wonko change hen mala ko wonno ɗon ko beele nen ɗon ha joni eyyi ɗum namdoɗen ɗum ko Djiby Sow Dembali ɓaade kanko Allah waɗi ɗo aɗo ko mawɗo kadi machallah ko mawɗo moƴƴo noon mi haala noon rendo ko mawnam demira e makko kono kalami komi haaldani sibabude yo welmo haydara wonno ko jogui ko min jeeyi ko jogui ko kanko jeeyi kono sa haali goon Allah ne welto ko moƴƴo kadi ko baɗɗo fayida no fewi machallah haydara min goytaki ay arsugaji ɗi fof Allah waɗi ɗum ko jungo makko ɗum jaɓi ɗum wadde normal aɗa andi neɗɗo Allah ne hokkuma arsigi ha para ganda ɗiɗo yimɓeɓe fof arsugaji mumen goni ko juuɗe ma calɗa kono kanko salaki so Allah omo rewi ɗum lawol kadi minen kadi min jaɓi ɗum e Djiby mbo ko min gaddoto namdadema taw ko wiyama mbayla mbaɗa yiiɗi haade men nadde e bundi namde ɗe mbaɗa namdoma kaɓirɗe mbayla ma won mo anda sa haali anda ɗum noon mi namdoma kaɓirɗe mbayla tuganema bosgal tan a yetti Kambowal eyyi kaɓirɗe mbayla ne heewi woni kam ganduɗa hoorema afo kam ɗum ɗo mbayla ko d' abord ko tantanal taw tantanal après gadda tande ñiɓa ɗum e tantanal he ƴeewa martu aɗa golloro ɗum ko jiɗɗa gollade ko so jawo mum so korone mum so feggere mum ko wawi wonde mum foof ɗum ɗo kam ko ɗum woni ganduɗa hoorema ko arde mbayle d' abord so ɗum ɓenni kadi kampol ne woodi ɗum woni ko wallatma hakkude ma e ko liggorɗa ko
hakkunde jeygol ngol fewde ma ko nokkore ko ɗum yara hakkunde ma e ganduɗa hoore ma e yara hakkunde jeygol ngol e maɗa ƴetta jamdi ndi aɗa waɗa e jeygue aɗa suurduma aɗa waɗa e ndiyam ɗum woni ko ɗum woni kampo walla jeygol ɗo wonata ɗo ko ardi ko woni vifdu nden koma dammowol dañe wayno ɓota maya ware nguru ngu itte waɗane ganduɗa hoore ma monte e ganduɗa hoore ma e leggal ngal tawno ɗo wudere waɗane serdu ndu yaha e ganduɗa hoore ma e ɗo gambo woni ɗo bon ɗum woni ganduɗa hoore ma so taw ngol huttama kay ɗum fewnama wannama kine ɗiɗi ɗum woni ne wutta jeygol ngol mbaɗa e dilɓe ma eyyi ene wutta ganduɗa hoore ma jeygol ngol ne ɗum ko woni ha joni walla eyyi ɗum presque ene wayno joni enen kam ɗo banggue diwan men ɗo ɗum gasi ɗo hankkadine aɗa yiya ɗum noon e nder gueɗe téléphone ngaji jolɗi joni ɗi aɗa yiya hen artiri seeɗa seeɗa enen kon ga ko weeɓani yiide bibde joni ko bibde tubak gaddini hen bibɗe ganduɗa hoore ma ɗi jogo machine a wi fat aɗa rulla ganduɗa hoore ma aɗa waɗi ƴulɓe jeygue ne yalta aɗa hutoro ko jiɗɗa hutorade ɗum e nder jeygue he ko eyyo eyyi Djiby a jarama golle ma jooɗi a haali haala markere a haali haala garmuɗe a haali haala bifɗi nguru a haali haala bifɗi jolɗi joni ɗi a haali kampowal a haali fofoof a haali dendagal ko baylalligo a haali potil kay a haali nucci kay a haali nuccirgal a haali fofoof a haali mais joni min jirmi namdade ma tafgo hanki garanamin hen bon caggal tafgo hanki mawɓe ɓe kawde ko par ce que enen koye mawɓe jangguɗen kono mawɓe ɓe jangguɗen ɓe kamɓe wonkoɓe tafanno est ce que ɗum aɗa wawi haalande min koɓe tafanno ha bara garten kadi e mbayla hande ko tafete hande ko caggal yettude Allah ko julde rasul sallllahu alayhi wa sallam en jetti Allah ko heewi en jetti jinnaɓe ɓe ɗo joni o noon gonɗen ko zulzuli woni Hamadi Hunare Boyya so tawi neɗɗo ne yiilo ñeeñaago Allah addimo ha Hamadi Hunare o yiiti ɗo noon andira ko wuro Mabuɓe kadi tomin jooɗi ɗo koye kelgal taw kelgal ngal kadi ko cosaan min kuccodiri ɗo koye Ali Hammadi ko Maabo ko ñeeño tiiɗaɗo ñeeñaagu min tawi omo waɗano ñeeñaagu wano hanki ni min jetti Allah noon min jettimo nde min jetti kadi kanko o wemnani min gueɗe ɗe hay hunde ala ko sattini hen min tawi ɗo noon bandiko kaw makko ene wiye Aboubacry Yubba Guissé ɗum noon min hamin jogui namde seeɗa ɗe min namdoto Ali Hammadi nomin tawruma ni tomin tawma ɗo holko min tawi aɗa waɗa eyyi ko adi foof assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe hettotoɓe aduna Allah foof kala mo message o ette juuɗe muɗum ñaguim kadi duwaw kadi mi wi ɗum ñaguim yafuya ko fewi hen ko enen ko jomiraɗo to woni ko fewi ko boni hen fof ko men ga woni ene ñaaga yafuya tan eyyi ko adi fof mi yetti Allah kadi mi yetti annabijo muɗum mi yetti nene baba mi yetti kadi ñañagu ngu mi yetti kadi e manan cosano Seck Allah jarama tawɗam ɗo koye gallam mi wiyete Ali Hammadi Ali ɗo e Idé Bandia suusi haala gonga holo ñumbo walla min ɗo e Idé Bandia Hamadi Hunare Boyya ya Allah e dow jeeri katwale katote boɗɗole ñaarude dirbe e diraɗi tuppe dow laabi gando sara cuuɗi caburle burle murtoɗe danwel wiyete hoota guufa galle baali saame juurole sukke sama ngay boninde wendu nayyi kollel mawnu kollel toksor kollel wabinde koole wuuro Malik Cali Pali mbiɗen ko Hunare dañi ko weɓani beeli nayyi bamule nayyi worɓe capantatato yana maayo capantata ɓe gartata ɓe keddi mbaɗa jeynare maayo albarka Hunare bisimilla no natirɗa ni min beltima hen no feewi joni noon hamin jiiɗi andude
holko woni cañirgal? holko woni cañirgal? Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gonɗen ɗo ko Horko Ƴere Daara Wuro Koli. Wuro ngo ko wuro cosaan, ko wuro hanki, wona wuro hande. En garɗen ɗo koye ngaala cosaan noon, ngaala Gubay, ka ko ngaala hanki wona ngaala hande. Ardi ngaala ka noon ko Hamidou Koba Dramé. Hamidou Koba min calminima, min juurimama, kadi min namduma hunde ngaala, kalana min kadi ko kalata ko tawan ko hunde sellude par ce que an ko hen jibinaɗa. An to jooɗiɗa ɗo jooɗiɗa koko poɗɗa jooɗade, kadi hay goto adakima jooɗade hen Fouta. ɗum noon Hamidou Koba bisimilla ma kalna min hunde e ngaala. bisimillahi rahmani rahim, bisimillahi rahmani rahim, bisimillahi rahmani rahim. Caggal yettude Allah e nelaɗo mum e julde Mouhamadou Rasulullah sallllahu alayhi wa sallam. En puɗɗirima bisimillahi, Allah hokken gaynir alhamdulillahi. Baboy min calminima, min juurimama, min beltanmama, kadi ko mbaɗɗa ɗo koko hunde welde min no fewi. Ngati neɗɗo kaɗa waɗa foof andu hoore ma, ganda to gummiɗa, ganda ko gonɗa, ganda hol an. Sa ari ɗo a yi yomin kolle ngaala, hasko ɓinguel goto amen yaare duuɓi ɗo a yi haalde, sa namdimo mo haalante ngaala, haalante kadi ko woni ɗatirka, haalante ko woni ɗatirka. Ngaala noon enen fulɓe eɗen ceerndi koye men ko fulɓe e rewɓe balɓe mbiyata ngaala, enen noon mbiyeten ko ɗatirka. ɗo e galle sakkeɓe noon Horko Ƴere ɓaade mbiɗa ko sakkagu, sa ari ɗo a yettima ɗo Horko Ƴere ko minen goni sakkeɓe cosaan. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ɗo noon gonɗen ko galle Moussa Sidiki Oumar, Samba Oumou Comel Booli Guignam Hogo Media Birane Jammaɗi Paati. Tawɗen ɗo noon ko Samba gontuɗo afo, Samba Moussa Sidiki Oumar. ɓaari koto banggue mbayla to ko kanko e Bala Silla, kamɓe Allah ardini mbayla ka. haɓe gondi noon e bandiɓe ne miñi ɓen. Samba Moussa Sidiki ko ƴeewete, so tawi neɗɗo ne ƴeewa ñeeñagu ma Allah ne ƴeewa mbaylagu, so tawi o yiiɓi Moussa Sidiki o heeɓi fof. ñeeñagu ngu ene ɗo ha timmi, mbaylagu ngu ene ɗo ha timmi, kadi mbayla ka ko mbayla cosaan. So junngo ɓooye ngaska tan tawi toon ko jam. Sa yi Wourossogui eko takki Wourossogui fof ene ara e mbayla he, nundal ene ɗo e galle he. ɗum waɗi mbayla ka ene yaari yeeso. An Allah ardini mbayla ka, min calminma, min juuroma ñeeñɓe aduna ɓe e awluɓe ñeeñɓe fof ene calmina galle o. caggal ƴettude Allah jinnaɓe, jinnaɗo min jettide no feewi. Min ñagonomo moƴere, min ñagonomo gurdam e cellal, yo Allah junnu gurdam makko, yo duuso kadi ɓooyi. Samba Moussa Sidiki ko jimɗa ɗon ko woni? Ko jimmiɗo ko ɗum ɗo ko garnuji, ɗum ɗo ɗum ko karañe, ɗum ɗo ko kaaƴe e kulallatuji, ko ɗum gonɗo. Yayi alhamdulillah noon ko dañi fof yetten Allah no feewi, min kadi min jetten Allah no feewi, alhamdulillah rabbil alamin. Eyi kadi ko dañani ko kadi vraiment kadi ko barke no feewi, kadi ko hunde mawde nde famɗani. Ayi min ñaago Allah noon ko yo Allah junnu gurdam ɗam, walla moƴƴina battande Allah kadi hokka min kadi nomin dokkodira e waaji ɓe, kadi nomin gurde e maɓɓe, kadi nomin tindira maɓɓe. nuccolde fooɗe jamdi pooɗa ɗum ha gila ɗo wonno jamdi ɓuttiri ha sewa ha fotta no ganduɗa hoore ma no leeɓol ni, taw ko junngo ma mbaɗirɗa ɗum min kawre ɗum, min kawre kadi kotone kaaƴe ha wayno bulon ni fije hofe fof taw ko junngo
ala fof ɗo machine rewi hen e on saaha aɗa yiiya doɓɓe temedere men kelde aɗa yiiya roɓɓere capanɗe joyyi men kelde a yiiya roɓɓere capanɗe jeegom men kelde anani aɗa ɓurde hen famdude de ɓurɗo famdu ko ɓuuri famdude ko woni sappo ɗum ɓurno famdude e ko tefere no nden ɗum wiyeteno ko ɗum ko koobe poosé koobe eyyi eyyi ne waɗe ŋeñamaji singde ŋeñamaji ɗum ko poosé tafe ha para sinde ŋeñamaji ɗum fof ko junngo waɗa ɗum ha laaɓa taw machine ala e gueɗal eyyi eyyi par ce que ɗum joni sa yi ɗum arino ko yi neɗɗo wattat tufade won hen tufa ha noppi ñamto ha laaɓa ɗum noon wayluɓe wonno kañumenne ko Allah hokki ɗumen karallagal e ñañagal miiji ganduɗa hoore ma yo jaltin poosé pour mbaɗa ɗum lomto ganduɗa hoore ma tufgol noppigol eyyi aduna noon ne ara ne ara ha ganda en keeɓi no ganduɗa hoore ma eyyi ɗum woni karañi ɗum woni karañi woni ganduɗa hoore ma ko no wiyeteno kadi rewɓe cañje manɗa ko roma e walluɓe tafi a gayni rewɓe ƴetta ɗum alors mbaɗɗum e jubbol mbaɗa ɗum rangé a yetto ni ɗum no yooɗi ene woodi hen kadi ko hoorande tiinde ɗum kadi ko wiyeteno mawnude e lombere woni hoorande mawnude wonde ara lombode woni mawnude e lombere ɗum woni hoorande tiinde ɗum fof ganduɗa hoore ma on saaha min kawri hen minen eyyi min kawri kadi e jeewe ganduɗa hoore ma kalkal jeewe kalkal woni ganduɗa hoore ma jeewe koyɗe waɗi enani waɗi kadi jeewe juuɗe semaine aji eyyi jeewe juuɗe semaine aji ɗe ko looci tati watte ɗiye ɗiɗi tare ɗiye ɗiɗi ɗaccire e ngolo gotol ɗaccire noon walla ɗiye ɗiɗi e ɗaccire noon gotol tare rendine haaƴe waɗe koye ɓutte jomum so gayi ganduɗa hoore ma e jungngo mum eyyi ene waɗi kadi jawe nden kadi kalkal jawe kalkal nden ko tunte woni jawe tunte ɗenne ko ɗen mi hawri hen seeɗa ɗen kam kawru noon ko ene fuɗɗi ñifde seeɗa eyyi on saaha kadi min kawri ɗo kadi e keeruji en tafen mbiye pendatif eɗe innira Djigo Kébé on saaha mataw hawri koye jamanu Djigo Kébé ɓe inniri ɗum Djigo Kébé way kono États-Unis suji ne fawdira ɗum fof kadi ganduɗa hoore ma ko eyyi kulalatuji kadi woni ko ɗum kadi ñakkete ɗum ñakkete way kono genre annama bolni ñakke anani ɗum kadi ne sinkore hoore woni hen kadi no mbaɗeno comme bugu sambuji ni waɗe ɓorne jippo less ɗum fof ko cosaan ɗum fof ko nden ɗum fof waɗira ko junngo ɗum fof machine ala nan gueɗal ko junngo foɗatno ha yetto banggue aduna o waɗi développé joni aduna joni waɗi développé mais hade nden hade aduna yetta ɗo hande nden menkelde joni pour jarata eyyi min nde garmi ɗo ɓoɗo Jangga Mbayla mi hawri menkelde pire ne jara ɗo temedde jeetati tamo garmi toon hedde fin 72 no wirumami ɗen min garmi ɗo kadi hedde 72 ma hedde duuɓi manda ko balɗe jeeɗiɗi on saaha wonani balɗe tan ɓe mbi wonde kanƴe pire ɓeydima menkelde woni ujunere temedde ɗiɗi lengo e on saaha ɓe mbi wonde engrais ni oɗo saaha mo gonɗen engrais kanƴe woppini ɓuuɗugal on saaha ne yaara e capanɗe jeeɗiɗi ɓuuɗugal yaranno eyyi capanɗe jeeɗiɗi oɗo saaha joni ɗo gonɗen ɗo kaldano e ma ɗo hande menguelde kanƴe pirne dari ujunnaje capanɗe tati e ɗiɗi e temedde jeegom ɗo ɗo kalden hande ñalawma ɓuuɗugal hande ne yaara e ujunnaje ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi eyyi cañirgal ko gueɗe ɗe fof ndendata wiye cañirgal kono cañirgal nani ɗum ɗo woni cañirgal sa nani cañirgal ko ɗum woni cañirgal kono noon gueɗe fof ndenda noon tawa ɗum ha daro fewne ha feewa ha jooɗo wona cañirgal kono cañirgal ngal nani Allah jarama min tawi aɗa jogui ɗo won gueɗe hamin jiiɗi paccirana min gotel gotel so Allah jaɓi ɗen ko jabol ko noon namdal ko noon jogui Diaw jehen ɗo ɗum ɗo taw no wiyete ɓuhal ɗum ɗo wiyete ɓuhal less ɗo to loncorde ndu fawto to kalotoɗo
eyyi ɗum ɗo ko loncortu ɗum ɗo ko ɓuhal mbaɗa ɗum dani pour ha loncortu ndu wasa artude ma wasta ganjema wawa kalate jaaɓe ɗi mbawa fawade hen ɗi mbasa wogade leydi haɗi tardimma ɗum ɗon ɓuhal mbaɗara ɗum ɗon ɓuhal ko adi foof noon ko saɗa haala ñiɓal kam gadata ko natirde ɗe leyɗe ɗiɗi ɗe goni natirde ɗeɗo ɗiɗi goni jaltirde ɗeɗo goni ɗawi ɗawe ɗum ɗo woni telde ɗum ɗo ko sankame ɗum ɗo ko soyru ɗum ɗo ko kalasal ɗum ɗo ko lappirɗe ɗum ɗo ko enɗi ɗum ɗo ko kaccirewol ɗum ɗo ko niire ɗum ɗo ko cabbinire ɗum ɗo woni jaɓiri ɓoggi jaɓirɗe foof noon ndendina ɗum wonko heddi gueɗe kewɗe ɗum ɗo ko ɗo keɓɓal wiyete jaggi sekko ngo tawi bamɗi ɗi nawi gayi rendina foof huma fewna ha fewi woni ceeregal ngal dari bamɗin ɗo gayni ɗo gueɗe fof nde mbaɗa ceeregal ngal eyyi so gari kadi ɗo ko domere ɗum ɗo ko domere ɗum ɗo ko ɗaldugal ɗum ɗo ko nebbol ɗum ɗo famɗude wiyete ko nebbol ɗum ɗo ko korwal kala ko manque hen noon a arani a yahata guel gotel ngel jiiɗa nde jawɗa ɗon guel so arani a yahani ko kawisaji Allah ceergal wayi noon kala ko arani hen a wawata yaade ayi ɗum ɗo ayi so arani a yahata kala ko arani a yahata guel ɗo famɗude ɗo woni kala sal ko golle Allah ñañago wayi noon ayi a yahata kala ko arani e gueɗe Sénégal gueɗe gotel famɗi guel woto yaw sikkane famɗi mbiya ɗum ɗon famɗi yawni aɗa woppane aɗa weddo ala sa weddima a yahata ɗon woni jaɓirɗe ɗum ɗo wiyete ko jaɓirɗe ɗo pawmi koyngalam ɗo ɗum ɗo woni nireji ɗum ɗo ko kaccirewol eyi ɗum ɗo ko kaccirewol ɗum ɗo ko lappirɗe noon indi mi wiyete lappirɗe ɗum ɗo sa wi kala sangal ɗum ɗo ko sankame telde ɗawe ɗe ko ɗe ko jaltirɗe ɗe goni natirɗe ɗe saɗa fuɗɗo ñiɓal makko kañƴe pudortoɗa ɗe mbiyata ko natirɗe ɗe goni jaltirɗe ɗawe ɗe telde nde telde ko tonni ko tinde woni tinde quoi jonen sen jiiɗi sowɗe mbiyen telde gaddi hen ɓuhal ngal sa waɗi ɗum ɗo ha gasni mbatta ko ɓuhal caggal jonde nde ɗon tan kadi mbawa hebde ko jiɗɗa hen ko mbawa sañde ha keeɓa ko cohluɗa sañde ko cohla sañede ko ɗeɗo guɗe noon wona ko guuɗe cuddaji ayi ɗeɗo kañumen ko ni ɗe mbaɗante ɗe ko guuɗe cuddaji ɗe saɗa sora ɗe ko ni cordete kañumen woni alawɓe ko minen woni alawɓe ko hunare naɓe gallamen no hunare woni alawɓe gallamen no Sinthiane Sindiou Garba woni alawɓe gallamen no Guijilon woni alawɓe gallamen manani Thilon woni alawɓe gallamen no Mudéri ko heddi ko noon woni ko banggue kuñe kaari toon ko heddi ko woni sakkagu noon hande ene heewi meccal ngal ko meccal ɓuumgal kala jolaɗo ƴeewa leggal mum mangi yaaha wiye ene wona sakke kono wona ɗum woni sakkagu il faut ko ganda ko woni e nder sakkagu go ganda no cawgu ñobbirte ganda no cawgu so ñobbama ko haalte ko woni hen ko saɗa jooɗo e ɗettika kadi ganda ko kalɗa minen min tawrum noon ko babiraɓe men ɗo e Horkoƴere yallu yurmo babam ceedel o wonno mawɗo on woni ceedel sakke falde fof aduna fof ne andi ceedel sakke e babam Abdoulaye
e babam Alsan Sakke e babam Kooba noon jibinimi min woni Hamidou Kooba tano Goubay Parlel dal Savour Sakke boɗo e Suisa Gala Battinani tano Digal Mbawe kanŋe mbawe Safouri Mbawa ɗo noon son ngari ɗo omin mbi yomin kaala noon ko woni e sakkagu ma ko woni e ngaala min kaala noon kono so wonani ɗum tawata ɗo hande sukaɓe ɓe fof ne jooɗi minen somin pini kala ɓiyamen ɗo woni so wona taw koko dañi nokku goɗɗo ma ene fayi nokku goɗɗo so fini minen fof ɗo min jotto e placé ɓe ne pewna talki ɓe ne pewna duhi ɓe ne pewna paɗe ɓe ne pewna tengaɗe ala fof ko min pewnata hay talkon mbaydama amin pewnanno ɗum noon ko cosaan wiyete noon nden wasata taw mawɓe hol anduɓe talkon mbaydama min pewna dangaji ɗum won noon nden banque ji mawɓe danga wonno banque mawɓe dangaji ɗi noon ɗum woni comme par exemple comme ni ɗum woni danga ɗum ɗo wonno nden banque mawɓe kala ko beela ko hen mbaɗata sene leelo e tawne daaɗi munen kadi mawɓe nden ene jogo mungusuji wiye wana waɗe hen ko heewi so wi ɓo limtanma ɗum ɗo eɗen mbawi wadde ɗo 2 heures de temps ɗum ɗo noon ko paɗe mukki nden kala neɗɗo jontaɗo wiyete ko yo waɗ faɗo mukko taw ko faɗo mukko ɓiisowo taw arte debbo wiya yo waɗ balluji noon hande hay sarkulleɓe ene mbaɗano ɗum kono joni hay sarkulleɓe natti min noon ñande mi waɗi balluji selam goto ene hurtini ɗo ɓiyum mbaɗanmi ɗum balluji yimɓe fof ɗum haayi ɗumen ko woni balluji mbimi balluji koko aaɓi balluji kala ɓiɗɗo cee mbomiri baɗanaɗo ɗum yo andu yetti Allah min kadi mi wanni ɗum ɓiyam balluji yimɓe noon ɗum haayi ɗumen mbi jamande a waɗanta min mbimi aha on namnaki son namnomi haala noon ko woni balluji so debbo en damboye nde suudu waɗa balluji ɗe faari kono paɗe mukkini hande gueɗe men kewɗe e sakkagu yimɓe men hene goppa kono eɓene gartide hen seeɗa ɗum noon e Baboy Seck min beltanimama ko wonɗo ko pop ko affaire sakkagu wonɗo min jettini Allah noon min jettanoni Allah ko gummon ɗon ko min ñaagui Allah yo Allah junnu ɗum joomum e ɓoɗo wondi ɗo noon e mawna men nan ɗo e wuuri he welanno kam tawɓe tawa Samba Kooba Dramé nan ɗo e wuuri he Ifra en Mamoudou Goubay Parlel en e ceerno men ceerno Kooba Dramé ɓen fof nan ɗo e wuuri he mbayla o ko Mam Sidik o ko Bala Silla o ko Hamad Fall o ko Oumar Fall Issa Thiam nan ɗo Ablaye en kamɓe fof ɓen ɗo sukaɓe équipe o fof nan ɗo vraiment machallah alhamdulillah ko yettere Allah no feewi min gollodira min pamodira koye amen aucun probléme alhamdulillah ko ɗum tan min ñagonno Allah ɓay vraiment ala hay probléme goto min ngala kadi on caɗele e nder amen so neɗɗo ari mbaɗa ɗum recevoir min pijje mum min jalde mum min mbaɗa ɗum foof tout ça ala ko jomum yiiɗi ɗum tan ko ɗum woni ko heɓata ɗon inchallah a jarama Sam Moussa Sidik ko waɗata ɗo ko woni bon ɗum ɗo ko bourage o fasno ɗon e omo bourage omo fasno ɗon ko baɗɗo machine poli ko baɗɗum jamantu quoi o yiɗi ko ittude tasuji gonɗi hen ɗi quoi ko ɗum waɗata ɗo ayi voilà Bala Silla ko kufɗa ɗon ko woni ɗum ɗo woni tande ɗum ɗo woni tan talal banggue goɗɗo minen fof min pin min tawi mbayla ka ne daari tawi baba ne daari ne mbayla ka minen fof ɗo min janggi mbayla hay goto jigguyaki janggi min ha wawi Allah waɗi mawni acci lomtini Sam Moussa woni mawɗo mo gadda haldude o on ardi mbayla ka miñiraɓe e mawdiraɓe foof ko ɗon goni kadi hay hen goto bonnani ɗum ɗo ko kotone gonɗo soppete ko kotone kanŋe pire gonɗo ɗum ɗo ko jamde ko liggey woni ɗo dal kawa hoore ma mbayla ko ganduɗa hoore ma ko foof ne ɗo ñakkudin ɗo hañgono ɗo soppane ɗo jarudin ɗo kala ko miijiɗa e aduna enen ɗo mbayla ka ko matiére uji ko école dal école
mi salmini noon mi juurima mi weltima minen fof e andi on jamanu so mawɓe ne ñanto ko andi hunde fof e jamanu muɗum e nden so mawɓe ne ñanto e nden ko jigueji godi jigueji eyyi ñantugal neɗɗo ɗum ɗo ma manette makko jigue woni ko noon genre ɗum ɗo ni sañe waɗe hen viro kadi faye hen ɗum moftorgal on saaha noon ko nden saɗa so kew waɗi ɗo jooɗiɗa e rendo ɗo fof ko ɗon tawanma ɗon ñantoroɗa wona aɗa ñanto aɗa yaa walla aɗa ɗuma sa ñandima jooɗoto yimɓe ne jeefma eyyi voilà ha ɗum ɗo ɗum gasa noon watte kadi e jigge hoto galle nde ko noon eyyi hande mbayla yaaji no fewi no fewi no fewi no fewi wonno tubankagal ngal e puusi gueɗe ɗe majjini gueɗe men kewɗe kam addi gueɗe mum ɗum tagui joni ganduɗa hoorema nden nden menkelde walla menkele ɗiɗi ɗum a wawi liggade ɗum famde juuɗe ma quoi nde on saaha hande noon ɗum woni neɗɗo wawa haɓɓude ko diwi menkelleje 5 walla 3 par ce que kala mo mbaɗɗa mbiyata koni teddi hande noon won noppinal ngal ne heewi kadi kala kadi a waɗa hen kadi ko valeur wonno hunde joni waɗama valorisé ha ɓeydima anani ay mbimami nden menkelde yarata koye ujunaje no 1jeetati ujunere 1.200 hande menkelde ko ujunaje 30 e ɗiɗi e naggam joni ko seeɗa mbaɗaɗo barki tan mbaɗa e nofuru ma walla mbaɗa e koyngal ma walla mbaɗa e junngo ma eyyi modèle aji ne kewi hande waɗi cakkaji hande ne mbayno leydi e heewi aɗiɗo aɗen ɗiɗo cakkaji ɗum ɗo joni ko ɗum ɗo joni ko galluji ɗi mbatte ɗum watte hen pire heewani wona goto ɗan wonno ne heewi kalis hande wono heewi kalis hande min joni sa wi ɗum waɗi ɗum pire joni a manquata hakke 5 millions walla 6 millions ɗum ɗo taw kañ tawgal joni ko 30 ujunere walla 50 walla 50 ene cakkaji mbandiri ko jamanu eyyi jibi an joni an saɗa waɗi o hande yonto hande baylaw en jiccumiri joni jangga ha koye setta o wawa feguede walla jawren ceerno makko ligginamo assalamu aleykum calminama baboy a jarama ɗo ko Mbayla Moussa Fall machallah ko wiire o wonno gonga nen hen konko waɗano waɗi omon jooɗi jonde makko Samba Moussa noon lomtimo o woni ardi bonnani o ardi min hannde ko caggal makko min goni hay nokku min jigiri hay nokku ɗo kalko neɗɗo waɗɗo commande kalko junngo fewni so wari ha ɗo min pewnat neɗɗo watta min commande hamin jaa hamin jiggi ha ben goɗɗo walla goɗɗum kalko waɗa commande ɗo min pewnat kalko junngo fewni so wari ha ɗo gasa sohla jaaɓi ɗo gonka wonno min tawi wonno min gardomino gonka woni ɗo ha ɗum kontina ɗo henna vraiment kadi hamin belti no fewi hamin finno no fewi hamin mbi tan yo Allah junɗum ha juuta ɗo ko gonka woni ɗo min ganda gare ko bayle min jangguina
ko ɗum min gandina ko ɗum woni ɗo fenan ala ɗo henna kala ko gadduɗa ɗum nowta kala ko gadduɗa mi penma few modèle ma sa addi modèle ma min penma modèle ma eyyi merci on jarama ɓeeko ñakkoɓe ɓeeko sile grand moɓe ɓeeko hernoɓe ɓeeko sernoɓe ɓeeko tottoɓe oɗo ko or 24 kara voilà ko médaille wonata ko comme collier quoi ko collier nam eyyi inchallah joni mboɗo sikki en tawi ɗo gude hokku en gude ɗe oɗo façon o woni guirla ɓaleri oɗo façon o woni guirla ɓaleri oɗo façon o woni Philippe cabbi ɗiɗi ene heewi façon ngaji o woni Philippe cabbi ɗiɗi oɗo façon o woni Maliper o woni Maliper ɗeɗo ko gude cuddaji ɓe ko daneri mairie ko 2 mètres gude cuddaji gorko oɗo façon oɗo kam min mbiyat ɗum Moussa Traoré wonde ko hen jeeya oɗo façon o woni bajjol goro oɗo façon o woni bajjol goro oɗo façon o woni Philippe Thiawɗo Philippe Thiawɗo mi wiyatnoga Philippe cabbi ɗiɗi o woni Philippe Thiawɗo kanko oɗo ko façon goto mataw mi seeɗa waɗa ɗum ɗo cawon toson to waɗa cabbi ɓutti woni Philippe Thiawɗo oɗo façon o woni Salmata Samba baabe amen goto nde sañno gude ceeña ha kewi ronki anduha kadi ko ani ko sañata yeehi waɗe façon muɗum kañum tan goto horum tannano horum fenno horum ha feewi inori ɓiyum wi Salmata Samba ko ɗo e Hunare jeeya woni oɗo façon oɗo façon o woni canton sa nani canton goro o woni canton e oɗo façon kañum ne o woni guitla goro o to guitla ɓaleri o ko guitla goro ɓaleri ndi e oɗo fof façon goto seulement tan ko ayi ko ndenri ɓaleri o gani ko ɓaleri e mboɗeri ɗo ceertiɗo oɗon wawa feŋo façon ngaji goɗɗi ne keddi ɗin keewi ɗi garani oɗon wawa feŋo oɗon ko même bajjolo kono gara kan serti seeɗa sa yi kaɗo gara bajjol ayi gara kan serti seeɗa kono kaɗo ɓuuri yiɗede par rapport kaɗo sawa ɗum leela yaade kaɗo ɓuuri yiɗɗum ko serraɓe enen noon ɓurani yidde gara mbaka nani serraɓe ɓuuri yidde ko ɓawli ko wertiɗi en ko rawni en woni gueɗe meɗen Allah jarama yo Allah yo moƴƴere min beltanimama no fewi komin ƴewanno ko min tawi ɗum ɗo kadi hamin ganduno somin gari Hunare mamin taw ɗum ɗo ndeka noon duwaw hawre amin yo Allah yo moƴƴere ɗum noon min calmini min juurima kadi ñeñagu ngu fof ni salminma minen somin jeehima min dutti ñeñagu ngu salminago allahumma salli ala seydina Muhammad a jarama yo Allah yo moƴƴere en ji sukaɓe ene keñi sukaɓe ene keñi hande ene keñi ha ɓurti ene jiiɗi dañde law holko mbawi joɗɗa ɓe ay minen min janggata mbayle nde
minen emin kulo emin kersa par ce que aɗa hersa ceerno ma ara dawa mbayla tawa arani ɗum ala hannde minen nden 7 heures du matin tawan min jettima mbayla min ƴogoyi min pitti mbayla min pewni palsuji sernaɓe gari en taw jooɗo ganduɗa hoore ma gona e gollade min jooɗo kadi ganduɗa hoore ma emin jeeya koɓe golloto ko susa ganduɗa hoore ma kay wadde hunde ko wona ko ceerno ma yamirma sukaɓe joni noon ene keñi yidde kalis ene keñi yawde yawde wawde hunde ko heñare hande ko heñare mawde sukaɓe goni nde musiba tan ko ɓuuri hewde ko musibaji par ce que ɗo joni sa heñima wadde ganduɗa hoore ma e janggude gollal ma ha mbawa sa heñima a wawata gollal ma ƴettine temps il faut ƴettina ɗum ta mbawa gollade ɗum no hannirde ni sa yi naftuma kono ko memɗa fof mbiya tan ko ɓaari tan ala kalis alors aɗa ƴeewa goɗɗum ko yawi wadde kalis joni joni ɗum woni musiba o sam sakke en ceerno drame en ɓen fof nen ɗo e wuure ko mawniraɓe kadi ɓen kadi ko gollunoɓe ha joni kala mo namɗa e gallamen sa yettimina guirbima ɗum a wi sene wawi talkuru ene wawi fewne ndem paari ɗon ɗon hokkuma kono jimmi wiidema noon an pilmo o koye télé paruɗa sakkagu n tiiɗi no feewi sa hokki hande temedere ɓiɗɗo sakke yo jooɗo ñobba ene tiiɗi ñobbugol ɗum ɗo woni ñobbugol cawgu kokkeɗa cawgu ɗum tawne waɗi leeɓi mbeɗa ya ittu leeɓi ɗi mbatta ni ɗum ne tiiɗi no feewi hande ɗum woni heddirirande ko ɗo e Hamadou Hunare e Guijilon e Wudduru ɗum heddi hande toon ɗum hande e Sinthiou Garba ɗum heddi kono hande sakke fof temedere sakke noon mbimami en jogotono alluwal mum ni mangi yaane ɗato e luumoji e ma yaane ɗato e nokkuji goɗɗi taw wona sakke sa namdi ɗum koni sakkago taw anda sa wi ɗum no neɗɗo gañirta neɗɗo e laaɓi taw wawa andude ɗum ko galleji amen ɗi limtanmami ɗo ɗi ko ɓen goni sakkeɓe pire ɓe goni cosano eyyi Farba en gardi hen ha ɗo mi anda noon kadi ko jiɗɗa kadi ne mi ɓeyda hen seeɗa so tawi won baɗɗo déracine wona onon kam en jetti Allah wonko haaloto e télé kono wonko haalota koye télé sinno wona wonko haalota koye télé an aɗa andi no poɗɗa minen kadi hamin gandi no poɗɗa Allah jarama yo Allah yo moƴƴere kala ko guirba e sakkagu wona faɗo wona tengade wona danga ko kalanmami nane ko kala ko guirba e sakkagu tan goto e ceɗɗo horko ƴernaji ma toroɗo ma gallunke yettima wi pewne min ɗum ɗo ɗum ne kadi ne weela min kadi ko ittande min gueɗal ɗum ko seɓɓe horko ƴere guelleji Biram Demba Doko eɓe mbaɗa ɗum kadi ne weela min no fewi Farba Sally Bougal yo Allah yurmo yafomo o meeɗi kadi kankone arde yam o wi kam oɗo émission yomin mbaɗ ɗum min baddinomo oɗo émission kanko Sally e hawre noon ndeysan Allah hanni ɗo en ɗum noon eɗen ñaago Allah yo Allah yurmo yafomo Farba ko adi foof min beltanmama no fewi oɗo noon ko ɓiyam wiyete ko Amadou Baba kañumen fof ko ɗo goni mino fof a tawi sukaɓe garani seɓe gari cikkora ko almude ceerno e almudu muɗum ɗum kadi ko weltare min beltima no fewi yo Allah junnu balle moƴƴini batande Allah jarama on jarama fulɓe goppani ko gonno ko kamɓene ha joni ɓe kedde cosaan mabɓe ummin wutto seeɗa haɓe dow seeɗe fulɓe goppani cosaan munen vraiment fulɓe goppani cosaan munen amin belti hen no fewi kadi kamɓe fulɓe kala ndeɓe goni toon lebbi sappo e goho wattor ɗiɗi ɓuuru dutta soɗoto so wadere wiye leydi pat baylo kam finna subaka tan jooɗe place mum walla wonko jodoro ɗon so tawi ene haalo kalnamin tawi ɓurude kadi kalnamin mbayla kala meccal ngal jiimi e aduna emin dey waɗani kam mbayla sa feewi a wurata ha ma yaɗa suudu sa feewi noon fewde nde noon fawi koye renade fewde nde fawi koye renade ko tottereɗa andi sa baylo e directeur banque poti par ce que jimmi noon koye kaye janane ha o adda mbuɗum o rendi mbuɗu ngu goto fof rendi resnima mbuɗu ngu anani sa fewani walla sa woni murto walla sa woni jiɗɗo yiyede sa renaki sa wonno mbaɗeɗa tan ɓe sa murti ganduɗa hoorema nokkati kaye jande
mbaɗa ko ɓuri daña probléme par ce que meccel marene fo ndena nunɗa nundu nde haɗata hoorema ko heewi anani ganda kadi an ko ɗum ɗo wona an jeeyi a jeeya ɗum ɗum ka desda ɗo anani jeyɗan ko seeɗa anani sa tottama joni million ngaji sappo ya ittu en million ngaji jeenayyi e temedere ujunere ya soodo e kañƴe an jeeɗa ko heddi ko sa waɗi kalis o e poche ma sikki eyyi sa waɗi kalis o e poche ma sikki ko an jeeyi aɗa hutoro kalis aɗa albadiramu a funti hoore ma min gardama hen ha ɗo hakke komin mbawi wadde hen mbaɗa uddira noon haaloɓe pular ne mbiya hunuko wona furna kono ne boya ɗemgal wona koyngal kono ne tato yidde mbaɗɗu so waɗɗunima sammunde mere janggo e jaam kala neɗɗo cotta ko jappeje laafa waɗira e hoore ko aɗa ɓuɓri kono so watti ɓuucani gadi weddini jaaɗo jane so artini fiya womade hunuko ne aɗa jiiɗem o haɗani yo Allah yurmomo yafomo coggugol gartugal sa sokama hen duuɓi 2 duuɓi jeegom a haɗani e kus Mamadou Diaw gartugal yiɗi no moƴƴo kono gaɓɓuli ngala Babou e jarama Ismaïla Sara jarama allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim on jarama Thank you.